ngani ko sawdu makko Musa jibina ka tawde kono don boni sowa Alpha Molo joni jawarin ko be noddi sambo ko Alpha Molo joni mo yortirte ko Molo edde ko on mo yortirte jawarin ko be kewi kono bo be ganda to iwri walla kono mo be ganda nene mo ne faamu beni man yortirta jaati di ma kono Alpha Molo dowti Alpha Molo ko do dowti Cheikh Oumar be ngari ha do kolda do tay ko biete no kolida do immotono tankanto mawnde ara darna do kudon di nanga liddi sebbe tew sebbe ko liddi bura jarbe wayri be pami o di nanga do liddi toujours be ngara do dabbe be landondira odo jaatani hono sebbe biida hodo jaatani ko dum sebbe biida e bitami si jon woni ko ga kolida do atani wi'am bita kolida ya Cheikh Oumar ko yottodi e malal ba joni o femmimo o wi bo Alpha Molo be jottodi do kolda do ko do bo daro ni bo wi Alpha daro na Alpha dari ko hebi ha boy bo wi dum ayo nango do liɗɗi o hebi sa none hala lebe vega e dunde baba adama none hala lebe vega e dunde baba adama e dido lebe do men bo wi mbano andi ko nangurde liɗɗi wonni Alpha Molo yimbo do wona ina nangurde liɗɗi none demgal banin adama ko Allah tagi mino nana do kongol o wi man jam be ngeyi Cheikh Oumar di jogino sirlu nyonganno do leydi be ngeyi ha be ngeyi be jotti maayo wi'etengo cayangal o ha hande ha jango maayo wi'etengo cayangal to Cheikh Oumar lumbirnoɗo waabilino ndiyam fotani noon tobde ndungu ndiyam fotani noon hewde e hitande si a yottima ɗon nan a lumbira ɗum koyma nden lumbirde hoto ndewanta ɗum nden lumbirde ko kacca ndewanta ɗo wiide banque ɓuule ndewanta lumburde nde jahaɗo wiide kacca si a yottima kacca jahana maayo si a yottima maayo mum ɗon waɗi waɗel hayre ni ha duuɗi o tal mboni wondi e Alpha Molo ñande ɓe gimmi ɗo ɗo wiyete Sula Bali nde o ñanko sonako ɓe mbaalo tay sonako wona sonako wiyete ko tenda ɓe mbaali ɗon ɓe jippani ɗon suka gorko ngo ala debbo suka gorko o ñan ko fijo muɗum neldi ɗum hirande kono noon mbo laari o suka debbo kala ko o debbo wi'i ndini ɗum ko waɗoyte joni joni kala ko suka debbo o wi'i ndini ɗum ko waɗoyte joni joni ko suka debbo o wi'i no waɗe fof ɗum ko waɗoyte joni joni
ko kanko Saykou Oumar Tall koddo Adama Aïssa Iman Siré Samba Demba Moutar to Halawar ko kanko titi nde tunde Guinée Bissau kanko titi nde sona ko debbo mbo yahi ɓaŋoyi ceede nene muɗum ɓaŋi ceede nene muɗum mbo yeeyi ɗe dolmiroyi ceede nene mum ɗe mbo yeeyi ɗum don go mbo ɗali don ceede ɗe mbo wi ono okke ko soodona o koɗo ko ñaami kala no teddugal waɗirte debbo bi'eteɗo Sona mo eni ɗum waɗande Saykou Oumar ha timmi weedi ko mbo wi Alpha Molo ɗo wona annduɗo ko tenda wiyete ɗo ko Sona ko wiyete yar noon suka debbo ceɗɗo o nani koreji mum ɗi nani nene mum nani mbo wi ɗumen ɗo wiyete ko Sona ko ɓe mbi ɗum wi ko mum mbo wi ɗumen ɗo mo ñafi leydi ndi ni holli ɗumen hukki mbo wi ɗumen ɗo wiyete ko Sona ko ɗum woni Sona ko Guinée Bissau ɓe jayi ha ɓe ɓaari ngo maayo si a nani bafata ɗi wiye bafata mi haalana ɗum ko wi ɗum bafata wona tubaɓe mbi ɗum bafata wona fulɓe mbi ɗum bafata seɗɗe mbi ɗum bafata bafatoto ko bafatoto wiya bafatoto ko ɗon maaje ɗe peccu ngon maayo ngon yiɗon ɗi yaari heede cekki ngon maayo yaari ko heede cekki ko ɗon ɓe tacciri maayo ngo ɓe njahi haa ɓe naati leydi Kosara ndi haa ɓe moƴƴi mbo wi Alpha Molo ɓe powti ɗon ne ley Tabay mbo wi Alpha Molo aɗa anndi no ɗo wiite Alpha Molo wi ɗum mi annda mbo wi ɗum ko ɗo wiide Dandu mbo wi ɗum mbiɗa mbo wi ɗum ko ɗo wiide Dandu mbo wi ɗum ɗo wiide Dandu mbo wi ɗum ɗo wiide Dandu mbo wi ɗum ko ɗo noon kaalanan mami Mamadi Mansarin ndi ara si Mamadi Mansarin ari hoɗoyta ko ladde cangol mbi'etengol Bayungu ton Mamadi Mansarin wonayta ka e capanɗe jeetati ñiiwa ton gonɗo okkamma ɗo sirru mo jogiɗa an warete ɗo si a wari ñiiwa mba wona ɗaɓɓu ɗon jeewi ñiiwa mba si a fellimba ha mba yontiɗo mbo yantani mba yananimba maaya ayiya hoodere wuɗɗa ɗum noon wattu nden dillere atta e ñiiwa he han ta aɗa wondi e miñirawo pullo ma bi'eteɗo Samba e Guer si hoodere nde yalti e ñiiwa he tan tenkin ɗum dogana hoodere nde tuma mbo junnoy ɗo hocca hoodere nde an tawa manna mba yalti e hunu ko ñiiwa he on tuma noon teboɗa manna mba ko mban manna woni geɗal mbo wi ɗum to jibineɗa to hega lamtoɗaniga ɗi woɗɗodiri kono wota hul hay hunde Allah ari ko Allah aynima wona goɗɗo ko Allah aynima nelaɗo Allah aynima wona goɗɗo ala ko gañoma wawi Alpha wimo bisimilla o wimo ko ɗo wiyete Dandu o wimo aɗa andi ko mbirimi ɗo Dandu Alpha wimo mi anda o wimo ko mbirimi ɗo Dandu lajal maɗa ngal ko ɗo hewnoy ɗo
wiɗum mbiɗa mo wiɗum lajal magal ɗo hewɓe muroyoɗa ɗuna o piino foti muroyoɗa piino foti ni lajal magal ko ɗo hewɓe sago Allah sago mon bisimilla mon Fuladu téléphone ji ɗi gudditama mi salmini ɗo Fatoumata Mballo e Hawa Balde e Maymuna Balde e Binta Sabali e Ansara Seydi genda mon ɗo ɗi jooɗi gara joga miɗo haalda e ɓiɓɓe Fuladu ɓe nangata hakkille bisimilla Jalisana noti mama ko kamɓere walli awñene mi sikkuno ligne woɗɗitaken ha kamɓere walli mi sikkuno ligne woɗɗitaken ano andi ɗo téléphone ji ɗi jogete ɗo ko air so sottama kadi ko air non min beltima ɗon hombo wonni